Alhaji Baaba Amadou mabiti company ƴewnetenga Mulenko Kurush hander berniwol Duwala. Company mako ɗo suklana ko larini farin. Company wa mapindiwa andanga nananga hander lesdi Cameroon. O lori o mabiti company remugo sha'i be tappugo ki hander berniwol Dawara hander lesdi Cameroon. Beɗo tappa sha'i nonde fere fere beɗo sorraki nder lesɗe fere fere hander lesɗe duniya. Beɗo sorraki ha lesdi Rusi, beɗo sorra gotki ha lesdi Kenya, gotki hander leddi Nigeria. Beɗo sorraki hander lesɗe fere fere be babeji fere fere hander lesɗe duniya. Madalisa kautal lesɗe duniya ko larini ndemri e ustugo welo hander duniya ƴewnetenga fawo ɓe resi sha'i Alhaji Baaba Amadou arandehi ha sha'i ɓurduki hander lesɗe Afrika. Himɓe ujuneje ɗo huwa hander company sha'i Alhaji Baaba Amadou. Nda ɗo nder ngesa maki ɗo bo nder company sawugo ki. O lori o hokki sembe ha ko larini nyiɓali. O nyiɓi nyiɓali fere fere hander lesɗe fere fere hander lesɗe duniya. Oɗo mari nyiɓali hander lesdi Cameroon. Oɗo mari nyiɓali hander lesdi Nigeria. Oɗo mari nyiɓali hander lesdi Swiss. O wodi nyiɓali hander lesdi Faransa. Oɗo mari nyiɓali hander lesdi South Africa ko bo Afrique du Sud. O wodi nyiɓali fere fere hander lesɗe fere fere hander lesɗe duniya. Oɗo mari nyiɓalo tilimɗum ƴewneteɗum Marble Tower hander berniwol Johannesburg hander lesdi Afrique du Sud. Marble Tower lati nyiɓalo lamba tati ha towgo hander lesdi Afrique du Sud. Nyiɓalo mai ɗo hosa meta temerre be 52 towgo. Nyiɓalo mai ɗo mari etage geɓe 32. Marble Tower lati nyiɓalo tilimɗum hander lesdi Afrique du Sud e lesɗe Afrika.